Heɗitoɓe assalamu aleykum, barkamin e wakkatire nde, barkamin e lawrugo fottande taskaramji kode radio international ɗiga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Min Al-Amin Giɗaɗo jarra salminta nden e foɗe laɓagal taskaramji hande. E taskaramji amin ɗi hande min ɗo wondi e taskaram mijoji keɗitoɓe, ha fahin min ɗo wondi e taskaram duniyaru siyasa. To min ɗo wondi, to on ɗo wondi e min, to on ɗo wondi e amin, min waddanan on taskaram jimi fulɓe haragare. Amma hidde ko ɗon ha min surgana on Ahmad Arab Abubakar Azare hanko joɗi fasiri kubaruji duniyaru ɗi hande. jottana goɗɗi ɓurɗi hosuki hakkilo nder kubaruji hande ɗin. Yimɓe ɗuɗuɓe wujjoɓe yimɓe wakkiɓe balme dillida e diwol haɗina lesdi Nigeria. E ɗum tammori inde lakurawa iga lesdi Niger faɗɗi soji en dow keri diwol Sokoto. Kippi kesi dow nokkure Gaza mbari yonkiji ɗuɗɗi. Jotta sai mbo'itinon jonde gamma keɗitoɗon kubaruji ɗin e fuu maji. Soje lesdi Nigeria hewti nayo mayna wakkati nde wakkiɓe balme yarani ɓe kippi dow lawol dogginirki kuuɗe rento nder laddude Kuriya wonde diwol Sokoto lesdi Nigeria. Wakiɓe balme ɗen heɓi nasaraku yaruki kippi dow sojen ɓe ɗum noddirta operation haɗarin daji yillotoɓe e kerol lesdi Niger e Nigeria. Major General Edward Buba gollo e tana soji en nokkure nden andenika laabi cippoɓe kubaruji e Abuja lamorde lesdi Nigeria. Haton diwol Katsina bo e hukuma lamu pamaraka kankiya wujjoɓe yimɓe yari kippiton ma ha heɓi fiɗugo ardiɗo horejo dental modiɓɓe mo diwol ngol andira NUT sadde ɓe tokki natugo nder wuro e ɓe lincitowa yimɓe ko hewti ummatoji tasha gamji 200 e jewenayo dillida nder ladde, nder maɓɓe won baccon innirahon yeri en hawtade kare nyamunda be dabbaji. Keɗitoɓe tengejjite kubaruji ɗin ɗon garana on iga Code Radio International ha Abuja lamorde lesdi Nigeria. Lesdi China jabake lesdi Amurka buyigo ndi hewtayi ndi nasta nder hala dogginirki ɓantare mayo pambinan kere lesdi ndin. Wigo won ko ummoyi balɗe saliɗe hakkunde lesdi China ndin e lesdi Philippines dow marol. Dontawol kawtal koppi lesɗe julɓe wangini mettam ɓeram mum dow kippi kesi ɗi lesdi Isra'ila yari dow jangirde baccon gokkon e Gaza lesdi Palestine. Kippongol waɗi sababu mayde yimɓe joɗiɓe e inare malla famɗa sembe en tefoɓe wallinde ɓillare kippi konu lesdi Isra'ila. Sakatarejo dental lesɗe ɗen Muhammad Bini Abdulkarim Al-Isa wurtini andinore nden e mo ɓedde wiigo lesɗe duniyaru e ɗe ndufi gite e ɗe ndara lesdi Isra'ila e faɗɗa baccon pamaron e mawɓe wala ko ɓe mbi'i. Keɗitoɓe fuwe ɗo min gaddi ragare kubaruji hande ɗin, amma bako non on nani wiki yimɓe ɗuɗuɓe wujjoɓe yimɓe wakkiɓe balme dillida e diwol Katsina e ɗum tammori inɗe lokurawa iga lesdi Niger faɗi soji en dow keri diwol Sokoto e lesdi Nigeria. Kippi kesi dow nokkure Gaza mbari yonkiji ɗuɗɗi. Jotta sembo itunon jonde gamma keɗitoɗon taskaranji luttuɗi. To madalla, kubaruji duniyaru on keɗiti iga ɗo Code Radio International iga ɗo Abuja lamurde lesdi Nigeria.
min Rufa Mamadou ɓingel petel miɗo wiya on keɗite Kode Radio International ha dow SW kala nde weeti fuu deedey jamdi 8 e reeta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode Radio International ɗum radiowa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. taskaramji amin ɗi hande nda taskaram durugol e demal waranan on hawtade e Abdourahmane giɗaɗo Oumar Jarumi. Assalamu alaikum bandiraɓe, min ɗo gondi e koɗo amin ha asawere nde ɗum demowo on nanay inde mako Allah sene no inde ma? To inde am Saliou Maccu PA former member Honorable Abbas Umar Kaura. So Naam Saliou Maccu min jaɓɓate ma. Madalla. To Saliou Maccu arande kam ko aycoto min sana'a maɗa? To sana'a am nde wuri kam min ɗo rema sosai sana'a kam kenan. Naam to a remata? Mi ɗo rema wuro Jam Goto nder wuro Jam. To ɗo ka duuɓi noy a waɗi aɗo rema? To duuɓi ni akalla mi waɗi duuɓi 30. Mi waɗi 30. To Allah sene ɗo ka laati sarkinoma on ɗo? Mi sakkinoma. Miɗo sakkinoma. To ɗume be ɗume a remata? Miɗo rema marori e butali e ɓe waken suya be gawri. Aɗo rema a sorana ko aɗo rema a wadda ha saare? Miɗo rema diga sorugo ha waddugo saare. Miɗo rema inchallah. To aɗo rema bana jajirta babal hecta noon? At least miɗo rema hecta 50 yago 51. Holli won ɗo onon ñaami bote awirloji nde laati ñamdu saɗi on ɗo fooɗa on ɗo heɓa masin? Min heɓa masin. Min ɗon awa min heɓa masin. Min awi bo ha wakkati min awi ɗo arande ɗo kam woodi ndiyam amma sai ɗon ndiyam waɗi saɗi ɓawo jonta bo a jomirawo wartiri min ndiyam warti ha balɗe ɗiɗɗo. To noon mi nani geseji woɓɓe feere yoori noyi ha mon to bo? Hammi noon woodi gesaji yoori ɗon sosai irin gese butari hoɓɓe gita garan ɓe laaliti marori maɓɓe hoɓɓe laaliti yawwa ɗon da damani. To amma ɗum shafai ma ko? Ɗum shafayam ba min kam ɗum shafayam ba ngam mi waɗi kuje man da wuri. Amma woodi ɓe waɗi ɓawo ɗo wari latti ɓe waɗi hokkere ha nder hokkere bo naski hayim faɗɗi ɓe kujeje da dama yawwa. Amma jotta bo nde ndiyam warti hoɓɓe ɗo ɗaɓɓita ɗo waata ɓe anda ko waɗay ko watta ko ɓe ɗo waata. Toye on hokkere man laati ha leddi gasol? To leddi gasol kam hokkere ko lasti kam lasti nde wuro Jam ɗon hokkere sendirde gasol sauransu ɗe kala gasol district gaba ɗaya yanki man gaba ɗaya ɗo kam hokkere kam fe'i ɗum ngam gaskiya romoɓe ɗa nder yanayi feere ɗum dalila ɓe paɗɗi ceede ɓe ɓari ceede nda bo ko wari fe'i ɓe dadi ɓe wawi ɓe solli ndiyam yawwa. Amma jotta Allah ɓe wartiri ndiyam man min anda bo. Bana butali bo bana noyi kadi iri butali to a awata? To butali kam miɗo awa daneri mi remata gawri bo remata boɗeri waken suya ɗeɓa waken suya yawwa. To ko waɗi a suɓi daneri butali daneri gawri bo mboɗeri ko waɗi a suɓi? To butali kam a andi jamare men ɓuuri hakkilgo butali kowa ɓuuri yiɗugo daneri mam yawwa. Ngam daneri kam ko ñiri a waɗi aɗo laari ɗo laaɓi ay kowa ko ɓe wi ɗo laaɓi kam fu kowa ɗo haaja ɗum ay yawwa. Boɗejum bo ayi to ɓe wi nde boɗejum kam na kowa hakkilo mum woni non. Gawri bo ko waɗi miɗo waɗanno ngam gawri ko ɓe ɗo boɗejum ngam ɓe ɓuuri hakkilgo ko shafi busiri hoɓɓe ɗo waɗa busiri ɗo yara yawwa. Mino ma to min waɗi min ɗon waɗa busiri min ɗon yara busiri hayum waɗi min gaɗi banima. To bana woodi konal on naftirta na ha awirloji mon? Konal min naftirta to min ɗon naftira konal min ɗon naftira ba irin je ɓe naftirta wakkere arewa
hay min naftirta wakkere amen dembo ɗo waɗa konal zamanu na bana bu'e na'i bu'e beina ko wodi ko fodata ha nder konalji zamanu nasara to min ɗon soɗa je ndiyam miɗon pesa ɗum min ɗon wata ɗum irin je ndiyam taki je ndiyam ɗo yawwa min ɗon soda feere min naftira ma waɗi pelle feere min gattata taki yawwa na ko to sai wakkere ba gawri ɗo nde ƴolde ɗo an kam mi wawi watugo amma je ko safi hunduko maayo min naftirta e ɓe taki yawwa minon min ngala wata taki e wato hanjum ka na seta sammini konal na sena sammini konal ba to no yake majum wato leddi man ɗon booɗi na haydi wakkere man leddi amen ɗo booɗi ɗo sembiɗi sosai ɗo sati sosai leddi amen ɗo sati to a yigo ni ha dow to en bolli ha dow ko larani gese a woodi masalaji ko lojata demowo sarde ko a tawai bana ko larani duuli sarde ko a tawai bana dabbaji bana waynaɓe a tawai ni ɗum ɗo heɓa matsala to noy ha wakkere mon bo to wakkere amen min ɗon hosa mataki ko shafi duuli ko nayi ko kuje ko waɗatani ɓarna min ɗon hosa mataki ɗon kam na wala ba amma min ɗon hosa deke min ɗon wondi e lallamɓe ɓe ɗo wata hakkilo ɓe nodda bolda waɗu kaza min ɗon bo hosa mataki ha dow amma woodi sawtini min wakkere amen yawwa nde yake ɓe ɗo waɗa committee ɗo tokka wuroji man ɓe ɗo bollana ɓe ɗo hosa mataki amma to a remi sai ambo aɗa tokka aɗa hosa mataki amma ha gesa maɗa ngam hala taɓa waɗuma ɓarna to mataki ɗume han ko demowo hoccata to demowo kam hosa mataki yawda goɓe ziyara ɗo waɗa gamsa hande ɗo gese mako janngo ɗo laawol oɗo laara ko fe'ata ko doggata dole ma ko ɗo laara yawwa ɗo rena gese ma kenan yawwa a holli committee to noy hanko durowo bo noon on pottini be maɓɓe durowo min ɗon jooɗi jam min ɗon jaaɓe juroɓe yawwa ɓe andi dama min andi dama maɓɓe min ɗon accana ɓe burtol maɓɓe ɓe tokka yawwa min ɗon accana ɓe burtol ɓe tokka ɓe nataɗa gese minon bo min yecca ɓe ngati hakkille ɓe gese amin ngati hakkille ɓe gese amin ngati hakkille gese amin bo ɓe wata hakkilo min ɗon jooɗi e mborora min wala damuwa min e leddi amen to shawara ɗume a hokkata remoɓe e waynaɓe ha dow joɗodago jam a holli hamon ɗo on ɗo joɗidi jam be maɓɓe to noy a noddata luttuɗum ummatore bo to min ni komi hokkata shawara luttuɗum wakkereji ɓe hakkilla ɓe jooɗa jam ndemowo e ɓe durowo kam ɓe sobiraɓe yawwa isene ɓe hakkila ɓe jooɗa ɗum amana ay ya jomirawo hawtiɓe ay yawwa iseni gam ɓe rikka bo to woodi wakkere ɗo pelle wane ɗo hokka ɗum laawol ɗo gese an on sai a tawa ɓe jooɗi jam leddi bo jooɗi jam gam wala ko ɓuri joni jam ay to a gommati bo ɗume a noddata nga to gonnati kam miɗo tefa alfarma e magga gonnati kam o anda woodi risque e leddi to nda miɗon gonnati kam miɗon tefa shawari e gonnati wallitamin dan demowo kam ɗo waɗa bukat gonnati kam miɗon tefa shawari ha magga nga wallitamin yawwa miɗon tefa assistant wallitamin ngam miɗon haaji kuje ko shafi ndewri ko shafi inde zamanu ni e tortaji e ɓe kuje zamanu ni ko shafi ndewri to bana ha ndemri ɗo woodi ko nasara en mbiyata shifting cultivation ko bo crop rotation on ɗo waɗa nonnon majum ha babbe mon nan min ɗon waɗa shifting calculation min ɗon waɗa bana ɗume be ɗume on watta hunde man min ɗon inde man na o noyi ba ha geseji mon to on awi ɗo ɗume on awata on fuɗita on sanja hunde ɗo min ɗon awa ɗum taba to min gati butali to wakkere ɓolo sanji min ɗon hoosa irin farin wake min gata yawwa ñebbe daneji yawwa min ɗon wata ɗon yawwa komin watta kenan yawwa min gata ɗon diga watan 8 yawgo bo irin watan 9 watan 10 watan 11 hanji bo sai waɗa jonta bo woɗɗine jonde nda Saad Aboubacar Ganye nastoyi ngam foɗango labagal taskaram duniyaru siyasa kiɗite jam Heritoɓe assalamu alaikum barka min wakkatire nde sannu min bo e fattugo ha wakkatire nden waddinta on taskaram duniyaru siyasa
taskaram garnoji on igasar radio Kode International wanda gallon Abuja lamurde Najeriya. Taskaram duniyar siyasa ne taskaram on kawaddan tan kularani siyasa ina hakki adama hakkunde lesde duniyar fere da taskaram duniyar siyasa hande en lartan dabare ardibe lenyol pulaku watta hakkunde mabbe ngam yugo e tabbitini kawtal hore hakkunde lenyol fulbe ha Najeriya enen ta lesde heddidabe enen ta yugo nonno labbinta inde fulbe ina pulaku hakularani lamar senderento Najeriya habdinta dum purna heddidirta dum benanta lenyol fulbe ton tokkamin da taskaran handi onnanan jawabuji mawbe ardinobe mobgal fulbe hedino ku fere enen ta mijoji mabbe Abubakar Sa'ad Ganye mu ardinta taskara kabiya ta on kebite gam to madalla bono burra andini lamar senderento Najeriya habdinta nebi do dallural hakkunde le'i fere ha Najeriya cikin wakati ta bangeje fere burna do tuma lenyol fulbe benanta marki jude ha kude bononde dagginta hawe lahirnen ker Najeriya cikin wakati ta wakere wore kambe ma lenyol fulbe do andina do kambe ma be hisa iga kuɗe bononde en dagginta hana kuwelen keri Najeriya enen tata kantare lesdin gamma dumon waɗi mawɓe ardinoɓe mobgal fulɓe ɗiga nokku fere ɗon nodda do handi heɓa kawtal hore hakkunde lenyol fulɓe ngam yigoɓe firliti da sotiral enen ta ko torrata lenyol fulɓe ha Najeriya aranni nde wolwanno do ko larani naral hakkunde remoɓe enen ta waynaɓe wakili fulɓe Adamawa Dr. Abubakar Gire andini wi'i sonde naral hakkunde remoɓe enanta waynaɓe nder ko waddinta lesdin ɓilla bo o andini wi'i wala ko sandi hakkunde waynaɓe enanta remoɓe ngam majum o andini wi'i handi lara dabare talabi kanɗi nonno heɓa firlititta da sotiral hakkunde waynaɓe enanta remoɓe durgol e ndemri e jaada ɗum jungo ñaamo e jungo nano wala non ɗum sendira ngam noon ase to jungo nano nawni jungo ñaamo nanay to nano nawni jungo nano ñaamay nanay nawral ngal ngam ɗume ko jogii ɗum gootum ɓernde woore ngandi woori ngam noon ase narral hakkunde ɗe e ɗiɗo ɗum laatake hunde laatinde doole ɗum narra a fotayi mbi'a demowo ɓuri a fotayi a mbi'a durowo ɓuri so a wi durowo ɓuri an ngam an durata remowo bo no komo yiyata hanko ɓuri ngam noon a sesina en ngari en jooɗi en potidiri en pamri en narri en jogotiri en enɗotiri wallahi jahargal yeeso saɗanayi en fuuɗiɗo sani kanko mande wolwano ta bangeje mako Professor Abba Tahir mulati mawɗo nder ardinoɓe mobgal fulɓe hadiwal Adamawa e ma Najeriya o andini wi'i yebare hakkunde ardinoɓe enanta mawɓe nder lenyol fulɓe ɗo nder ko torrata fulɓe ha Najeriya lattake o wi'i hande wala toñaɗo bana fullo e lesdi Najeriya ngam majum o noddi dow mawɓe ardinoɓe mobgal fulaku enanta yebre fere de ɓe kawta hoore ngam yigoɓe wurtini fulɓe iga nder torraɓe habdinta lattake wala ko lenyol fulɓe tampi ha Najeriya seni ha wargo jonta wala jahal yeeso feere ɗo ɓe wiyata lenyol fulɓe ɗo heɓa be ardiɓe ɓe mari hakkunde wakkere gomnati enanta wakkere mobgalji fere hande wala toñaɗo bana fullo wala tampinaɗo bana fullo nden bo wala marnaɗo jawdu naɗewo keeɗi bano fullo Allah wajori fullo asgol filingol ɓurdugol nden mantirteɗum amma bo wala mo tampere nguuro kandugo hoppi bano fullo wala tampuɗo to detti tabiɗɗum bano fullo ñaluma fuu e ŋaanga nder ladde ɓaleere tabi ma wala torrotoɗo nder ladde ɓaleere ñaloma fuu bano fullo
nder tariha Nigeria wala hokkaɗo bawɗe jangde arabi e boko ko fuu bano pullo kadi ma Allah warjori pullo basira ɓurduka andal peyngal e konngol daggirtengol to pullo dari haali fuu dole a daggira e haala makko amma bo wala mo taskanaki ngendam duniya e lahira fuu bano pullo ngam bo kala ko pullo waɗata fuu ɗum yelli yella mo jogorto wato ɗum jahargal e dekore ñalowma fuu pullo e jogoro fiijiɗi maako e faafa wala taskaram tilimka malla tabikka hunde mawde nen nettude ko meeɗi fulɓe haa ɗum wonnani ɓurna leɗɗi fulɓe fuu inde woni kuuɗe halla baala en seeɗa nder fulɓe hamɓe ɓe nasti kuuɗe ñidduɗe ɓe wala jimɗo jeeto giɗɗo andirelgo e majji iraɗo ganuɗi ɗi nganoji pullo foɗoyi bote heɓgo iri moftorde nde ngam bo hoyirma nguuro hakkude fulɓe fefe nden heɓe seni shi tan wakkati Professor Abba Tahir ɗo lara yebare hakkunde leñol fulɓe ɗo nder ko torrata ɓe ha Nigeria seni kanko bo ta wakkere mako Dr. Abubakar Gire wakili fulɓe Adamawa andini wi'i wala ko torrata leñol fulɓe bana selugol lawol pulaku ena elto mamiraɓe bano ɗum holli tun aran ngam majum o noddi dow handi fulɓe lortana elto mamiraɓe enanta jangde pulaku ngam yigoɓe yiɗotiri hakkunde maɓɓe mi yetti Allah kawtal hoore waɗi hawti en hoore hawtama wala ko lutti banda kawtal hoore to hoore hawti ko gaɗeten se ummanen ko kaajiɗen ko marɗen haaje amma wallahi to semtuka attaka semteteɓe ko semtoɓe ñukkoto to semtuka attaka semtoɓe suuɗoto joni kañƴi waɗi semtoɓe meɗen suuɗake ɓe kuleɓe bango ɓe mbiya ɓe kaɓame pullo ngam ko waɗi hande pullo sempata to mo sentata wangi semtowo dole suuɗa ngam mo sentata jiiɓaymo sentinamo tampinamo majjinamo ñamanamo neɗɗako makko billahi alladi la ilaha illa huwa mi hunate mi tefata on yaafuye mi tefata jawmirawo yaafuye tomi en mboɗɗini en dooni wallahi en ndelnan jooɗiɓe dow ɗo wallahi wala to hakke mon nestata ɗo hutirna on billahi alladi la ilaha illa huwa seni haragare nde o wolwanno Professor Abba Tahir ɓeddi wiki handi leñol fulɓe darana hoore muɗum acca tigorgo tefre mballa gomnati lattake kanjuma ɗo nder ko torrata leñol fulɓe haala so nde darango hoore jaware zamanuru jonta wala ko wannata pullo bano soyde daranago hoore muɗum en giɗi en sali ɗum woni wannere meɗen ɓurdude duniyaru fuu wayli amma ndu pullo salori wayluɗi baylol botowol mofgal fulɓe fuu ha jonta wakkati tagaɓe tigorto tefre mballa gomnati malla tefre ballal woɓɓe yaadake saaɗi wakkati yaali nde hani kala leñol fuu hotana daranago hoore muɗum ngam nguuro muɗum ɓooso kitale e tagaɓe pijjanno gomnati malla bangeji feere yaadake saali dole fulɓe ummo ndaro ngam ɓe keɓano koɗe maɓɓe jooɗorle tabiɗɗe hani kuujeji yimteteɗi jonta jokke ko yaawi jangirle mardi fulɓe ñawdorɗi maral maɓɓe kampaniji fulɓeji luuɓe e pilirɗe mardi fulɓe rediyoji e tvji maral fulɓe e luttuɗi to ni en marani koye meɗen buttuli kaanduɗi ɗi fuu wona yaware waranta pullo e to o woni fuu wuro e ladde to heɗitoɓe fuya fuu ɗo min gaddira gare taskaram duniyaru siyasa ɗam hannde
ha en larti haala jahal yeeso enanta kawtal hoore hakkude leñol fulɓe ha Nigeria dow darnde sobiraɓe kuuɗe en ɓe walliti taskara ka yetti e moɗon min Aboubacar Sa'ad Gagné wiyata on tokke wondago e sar radio Code International. ta waite taskaramji ɗin jongarana on iga Code Radio International e nanta min Al-Amin giɗaɗo jaada jonta bo da taskaram Radio France International yebre fulfulde e nanta Code Radio taskiti waddango on cellal kongal Boliba bandiraɓe heeɗiɓe bisimilla moon e yewtere cellal kongalu mi yetti on sanne battani ɓeydogol sukar e cellal sukaɓe ko gaƴa mawɗo hannde patuɗo e alhaali ñamdu maɓɓe fedde wiyetede public aid yaltini ko ɓooyani timtol kollirgol ɓeydugol sukar e ñamantiri sukaɓe wano condi wiyetede Cerelac mo société Nestlé moƴƴinta ɗum addi kulhule walla fayre wonande cellal sukaɓe yareteɓe libbi jeegom aley sago noon battanegol ɓeydogol sukar e ñamele sukaɓe ɓe darte ngam hisnude cellal maɓɓe ko e nde toɓɓere gewtaten altine hannde nogasi jeenayyi lewru nayaɓurdo yaadu hen e docteur Coumba Boly pédiatre ma mbiyen cafrowo sukaɓe wondur kadi e Abdourahmane Diop hettorɗo ñamdu jam e cellal e mon heeɗiɓe tedduɓe bisimilla moon e yewtere cellal ko ngaalu e yewtere men hannde nde noon ko hoɓɓe ɗiɗi bismiɗen kamɓe ɗiɗi kala eɓe e ɓoggol kono ɓe jiiɗa leydi ɗiɓe jooɗi en adoto salmini tan docteur Coumba Boly cafrowo sukaɓe gonɗo Burkina Faso fofoma moɗon yo koɗo men goɗɗo ko Mauritanie najo mi salminima Abdourahmane Diop ko e ma keddotoɗen andinde ka hertorɗo ñamdu e français ina wiye nutritionniste ɗum noon Abdourahmane namnal men gadanal tan woni wonlo mbiyen toɓɓere men hannde nde yowti ko e ñaɓɓele sukaɓe tokosɓe ɓeydade sukar holi batti e cellal maɓɓe holi batti ɗum jogui e cellal sukaɓe ɓe holko mbawɗa wiide hen eyi sukar ɓeydeteɗo e ñamele sukaɓe ne wawi wadde caɗele kewle ene mbawi wiide ene wawi addude ko mbiyeten obésité woni jomum ɓeeɗo ene wawi addude ñabbuji goɗɗi surtout diabète ha tengti noon e diabète mbiteɗo diabète type 2 o ene wawi addude caɗele goɗɗe kadi e ñiiƴe sukaɓe ɓe wonde ñiiƴe mbaɗa ko wiyete carie dentaire o ñiiƴe bona ene wawi addude kadi kala ko faati e ko wiyete mowningol ngel ene wawi affecte ɗum wawi nande ɗum joni noon Abdourahmane e ɗon holno o sukar ɓeydaɗo e ñamele maɓɓe e haɗirta mawnugol maɓɓe e no foti eyyi kanom sukar jigui essai mawɗo e gandi cukalel en général ñamele kewɗe sukar batteɗe sukar ɗen ko ñamele gaddanta cukalel ngel kala ko sohli e nder ñalawma donc ko minen mi mbiyata ɗum ko des calories vides nafata haydara ɓuri ngel ala vitamine eyyi ala vitamine ala haydara donc ɗen ñamele somo ñama ɗum noon firti ko ɓandu heɓata ko foti heɓde ko so ɓandu heɓata ko foti heɓde ko kadi ɗon eɗen mbawi wi ko wawi jogade caɗele e mumingol cukalel ngel joni holko tintinta jinnaɓe e ko fati e ñamanteji kewɗi sukar ɗe wadde eyyi ɗo wasi o min kewi hokkude wonde jomumen hoto dokku cukalel ñamele baɗɗe sukar oɗo ɓeydade sukar ha kene jogo ɗo woni 12 mois woni lebbi sappo e ɗiɗi ene wofiya kadi caggal ɗo heeɓi lebbi sappo e ɗiɗi ɗon hay sukar mo namta hen en potani jirɓe ɗum mbiyen en potani wadde tan o heeɓi duuɓi ɗeɗon duuɓi ñamɗo kemmo sukar non ɗon poɗɗen ko toppitade ñamde cukalel ngel no hannirta par ce que kanko o andano ɗum saɗa andinamo ɗum ko keeto mbaɗirta hay ɗum mboɗo heewi wiide wonde sukar ala valeur nutritionnel o nafatama haydara o neɗɗo so dañi ittude ɗum e ñamdu muɗum ene moƴƴi joni holɗe e ñamele baɗɗi sukar ɗe ɓe mbawi hokkude ɓiɓɓe maɓɓe taw lorotaɓe eyyi ɗeɗon ñamele ko ñamele mo ganduɗen tan ko ɓikkon leɗɗe ene wawi wonde fruit walla légume ene wawi wonde to ko jumri ene waɗi sukar kono ko woni hen ko ɗum ko ene moƴƴiri mbawi wadde légume aji walla fruit ɗi mbaɗen ɗum ha nanda e muɗu ko unani ene wawi hokkude ɗum dulel ɗeɗon ñamele joni ene mbawi lomtade ñamele mo cotten to ko industriel fewnaji nder usine aji neɗɗo wawi lomtinde ɗum wawa hokkude ɗum cukalel ɗum noon negama Abdourahmane Diop min beltinima sanne waɗi fayida
on jaram no feewi heeɗiɓe garen e koɗo men ɗiɗaɓa woni Coumba Boly docteur Coumba Boly mi salminima gongol fofo maɗo e bandam debbo an ka hertorɗo safara sukaɓe walla mbiyen ka ñawdowo sukaɓe joni holɗum hulana cukalel tokosel so ngel ñama ko waɗi sukar ɓurtuɗo so sukalen pamaren fuɗɗama hokkede sikara illum mana famɗi so hewti lebbi 6 ni ñameji goɗɗina hani hawritede yo dabo mboyri en ni dabo ndiyam en ni ko heedi yahde suka pamaro so hewti lebbi 6 hanaka ɓeydane e ñame muɗum feyi seeɗa saabu ñameji ɗi fuu sikara ko yiyete naturel ɗum no woodi e ñame neɗɗo daari condi muutiri ni ñaami ɗum ni na famana ke na noosi sikara muɗum e hoorem no woodi ɗon yo ndelle suka fuu hanaka ndelle ñawuji ko heewi ko wowi yi'ede e sukaɓe ɓen a yiyan jomum so ummoken ni sikara ɓeydama sanne ni so ñiiƴe ɗe wari fa fuɗa ni e bandam gorko haalino nane ni ñiiƴe ñolɗe ko yiyete caridantaire ɗum so jomum na mawna yahde dow a yiyan jomum na ɓuttiɗa yahde na ɓuttiɗa ni so jomum mawnoy ni haya ñawuji goɗɗi ɗi wara ɓeeɗo diabète ɗon woodi ñaw sikara on tawete ɗon ni haya tension jomum tawidete ɗon ni ñawuji ɓernde e ɗi ɓernde fuu no wawi hawriti joni docteur Coumba Boly holɗi e ñabbuli juɗɗi ɗi sukaɓe ɓe wawi wondude so tawi ɓe duumima e ñamde sukar kewɗo so sukaɓe jumji e ñamde sikara hewɗo fuu ko ɓuuri hewde fuu a tawan tension no woodi e maɓɓe tawan diabète no woodi e maɓɓe ñawuji ɗi ɓernde du a tawan no woodi e maɓɓe jomum wawa gollude ko laati yo a yiyan jomum so yeehi janggoygol ni fuɗɗi janngugol na dogga saabu heeɓi sikara muɗum fa heewi ni ɗo e seeɗa fuu a tawan kanka tampi sanne saabu sikara ñamuɗo sikara ɓeydaɗo fuu wakkati goto ni tan sikara ɓeydoken sanne le ɓandu muɗum le minitaji leeriji watu ɓaddotoɗi ɗon ɗi ɗini ta sikara on fuu lalli lawlawyo so lalli lawlawni a tawan jomum joni ka tampi sanne wawa hettinagon ko suka ko janngino janginta wawa miilade ko ɓooyi kasinyo ndele ɗum fuu na tampina sukaɓe ɓenduyo joni wadde holɗe ɗe maali jignaɓe poti wattude hakkille gandinoje wonde suka o ina ƴetta sukar ɓurtuɗo fufana yimɓe rento haja kana yiide ke ɓandu muɗum woti sikara fa wellido ɓen so a yii jomum na ɓuuta yahde na mawna lawlaw fuu yimɓe na hani rento haja kana yiide le ñaame muɗum on sikara on na heewi sanne a yii hannden sikara on na suuɗi sanne woɓɓe yiyatanake o sikara condi sikara ma sikara ɓiɓɓe on ko ɓeydete ɗum wona ɗum tan ñameji hewɗi no woodi ley butikaji soodeteɗi ke biscuit ji ke bonbon ji ke chocolat ji ɗi fuu sikara ɓeydaɗo fa ɓeydaɗo sanne te ko yiyete jus ji sonneteɗi ɗi ɗum fuu sikara ɓeydata welliti o ndelle ɗinɗon yimɓe na hani rento e ɗum fuu tawe tan hokka sukaɓe ɓe wakkati fuu holno topitirte ka eeli cellal kabodiɗi e ñamdu ndu fotandirani wonande sukaɓe ɓe neɗɗo na jogi suka pamaro hewti lebbi 6 ɗum hani waɗude ɓeydude ɓendu kosam induɗam ñamena hani ɓeydude so neɗɗo anda no ɓe hani ɓeydirde ni no hani ɓatto docteur oɓe no hani ɓatto jannguɓe ñaame sukaɓe jannguɓe ñaame yimɓe ha fahama ɗume hani hokkude suka muɗum ta ɓeyda sikara on fa welito mata yaha soodoa ñaameji tawa sikara suuɗiɗo on ɗon ɓeydaji ndelle so neɗɗo fahmi ɗum ni naw rena sukaɓe muɗum yeeyi suka hana wattanede sikara anen ni andi sikara tafoyo ndelle suka so hollaka sikara illum mana famɗi fuu mawnan ni anditatake sikara yo ñaame ha num ɗo ñaame wakkati fuu wakkati kay neɗɗo na wawi hokkude suka ko noosi wakkati mi tawe ñaame muɗum fuu e ɗum woodi yo joni holko wajotoɗa annenne jignaɓe ɓe ngam ɓe toppito ñamdu sukaɓe mabɓe taw ɓe tebbinta hen sukar holko mbiyata jignaɓe ɓe ko tindinanmi bandiraɓe am worɓe bandiraɓe am rewɓe ni ta ɓe ɓeyda sikara e ñaame suka yo so neɗɗo ndaari condiji ni e ñaameji meɗen ko ñaameten ɗum fuu sikara na woodi ɗon tafoy yo ndelle hanaka ɓeydede yo neɗɗo na hani ndaara ta sooda ñaameji waɗtaɗi e bottiji ni waɗtaɗi e pakatiji ni na hokka suka muɗum yo neɗɗo so hooƴi lemburuji ɗi ni e mangoroje ni e ɓiɓɓe leɗɗe na hokka suka muɗum sikara na woodi e leɗɗe ɗen fuu sikara on ɓuri nafude saabu ɗum ka na woodi e vitamine ji na woodi e minéraux ko nafata ɓandu ɓuri ko hooƴete na ɓeyde ɗum yo so neɗɗo ndaari suka muɗum du tawi wallay suka o wakkati fuu sona yiya ɓeyde sikara wonnane kosam yiya sona ɓeyde sikara so tawi sikke no woodi e muɗum fuu ɓado andu
anduɓe haa dow waawuɓe haa holla ɗum noy watta ɗi wurtina suka muɗum e ñaamugon sikara faa welliti on sabu miñatanu ɗum e ñawuuji kewɗi ɗi walana ɗi tiiɗi sahrude so ruumi e ɗum yo Tiyabu Kumba Boli nanama famama fofo maɗa yeganande fofo fiɗiɓe on nani ko yewta ko hannde kadi mbatte hakkille cellal ɓiɓɓe mon ndewon tincinoje docteur ɓe so tawi wonko payi ɗon e cellal maɓɓe naweɓe to l'hôpital gila law Pulaar ina wino reedu wona lahal sah ina looƴe wadde kala ko ina waɗe hen ya taw ina moƴƴani cellal ko ɗengol konngol mbaynodirten ha altine garowo hettiyankoɓe tedduɓe nguuren cellen celdirɗen ko woni e jam fof ya taw ko enen ɓuuri on jarama jonta bo nda taskaran mijoji keɗitoɓe koode to min alamin jiɗaɗo jadira taskiti jangango on mijoji ko on windi e Facebook e nanta YouTube channel to en jejjitay ha Facebook min yowino malla min ilino rahotol dow dental fukaraɓe fulɓe fulsan misal diwal Bauchi waɗi fijirde finatawa fulɓe nden ɓe meti ardiɓe hesɓe yake lamar kan ummu khalifa wi masha Allah Allah walla Hamman Tukur wi masha Allah woɗi masin Sani Umar wi masha Allah jomirawo wallu fulɓe haɓe woni Amadou Sonde wi masha Allah dow ko larani lesdi Nigeria e lesdi Equatorial Guinea kaɓɓidi famral dow ko larani hendu gas Ahmad Buba wi Allah tabitinin kayru ha man Gide Kan wi woɗi Umar Muhammad wi ɗum woɗi sanne dow rahotowol ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmad Tinubu meti Professeur Abdoulaye Saleh Usman dow darde ardiɗo hukuma hakkilanki kuɗe hijju lesdi Nigeria wato Executive Chairman of the National Hajj Commission NAHCON min fuɗɗira e mijo Ibrahim Umar o wi machallah jomirawo wallumo Abdullahi Bello Abubakar wi machallah Umar Muhammad wi Allah wallitamo jogaɗe Sani Umar wi masha Allah jamirawo wallu Professor Saleh Pakistan to onon fu on foti on windana amin mijoji mon dow komin windanta on ha Facebook malla YouTube channel ha Facebook ma on windan ha Kode Radio enanta YouTube channel Kode TV sai yebreɓe mbaɗani amin like min fuɗɗira be Umar Muhammad enanta Usman en Yahya Haɗeja Umar Lamiɗo Sani Umar Sanusi Galadima Ado Bayero Jibbo Diallo Muaz Shehu Kawu e Yahya Isa Saleh nder ɓe waɗani amin likin e rahotoji min ɓilata wodi Muhammad Ibrahim Mohammed Dikko Nura Rabiu Masu Suka Hassan Fulani Umar Muhammad Dramani Kanote e Abubakar M Hamisu Muhammad Diko Jafaru Muhammad Yoro Mo Hiruba e Funtake Ba Abbas Alfulati waɗani amin lakin Yakubu Muhammad Aisha Mai Gari Hamman Tukur Abdullahi Wa Rasta Kim Tukur Bello Sani Umar Abubakar M Hamisu Umaru Ahmadu Musa Ganam Imanta Isaka Abubakar Ahmadu Ba Baffa E Haruna Umar Meki Allah Shongom Aisha Musa Abubakar Isa Jallo Abubakar Zaruk Sali Yusuf Usman Ba Abdullahi Abubakar mi ɗo yela on tokka e mbatan ba amin hakkilo dow rahotoji enanta nate komin ɓilanta on ha Facebook Kode Radio enanta YouTube channel amin Kode TV Amadou Ba a waitaka Ridwan Jika Dembo Sini Stam Ghana Kamal Tariq Umar Hammani Sani Hussein Sat Yusuf Idris
Ibrahim Sabali, Idris T Yusuf, Usman Aliyu, Enanta Diallo, Tallabe, Abubakar bin Saud, Umar Muhammadu Bari, Muhammad Garkuwa Fulbe, Ummu Khalifa, Babakar Ka, Kesa Paul, Ja'afar Modibo Yero, Ali Abare, Saidu Sa'adu Dekori Diallo, Aminu Osi, Rashid Jibo, Salamatu Labaran, Yusuf Diko, Futanke Ba, Sadiq Hamadu, Nana Maryam, Adamu Muhammad Bidado, Ibela on Tokan, Batan Gwamin Hakilo, Labi Matutral Amin Bantawowa. Tofu e fudo do min gaddira gare mijoji keɗitoɓe. Miɗo yela on mbatan amin hakkilo dow taskaranji amin luttuɗi. Hara gare nda taskaramji mi fulɓe fere-fere. Jamdere jawful alalam do wallo way jamdere jawful alalam do wallo way kire alla labido tabutawe wa Allah Salati to jagordo Ali bezalong angdo Yehubul betok kwebe Dilado ebengo Alalam do balai Tofu e fudo do min gaddira gare taskaramji ɗumin taskani on jemmare nde yo darde kawtuɗo am e mon Ahmad Arab Abubakar Azare min alamin giɗaɗo jada yota on balen jam fulɓedari ɓe illaymi jamdere lelaymi kawtal hoore torotomi kawtal hoore to kembe Tadam apriti je goidiyan tadam kala waida har maga bundi temendi goidiyan tadam goidiyan tadam mali waiyo goidiyan tadam kala waida har maga bundi temendi goidiyan tadam tadam marina yo goidiyan tadam kala waida har maga bundi temendi goidiyan tadam
Wamanania me goidi dang semende goyo nervona. Wamanania me apikije semende goyo nervona. Wamanania me goidi dang semende goyo nervona. Wamanania me goidi semende goyo nervona. Goidian tadam mari haryo goidian tadam kala waina har maga bunni semende goidian tadam. Wamanania me goidi dam semende goyo nergonda. Wamanania me aprekije semende goyo nergonda. Yaki jalan dia dah kau ini kasih mukona. Bakade kamar Allah Karbojini Gabalajini Anuba Gaurahi Benjira Dao Pantu Mamu Jeji Wadalin Nama Tangkada Jidia Tangkada Taho Tomo Jildi Shile Evela Mote Jara Jija kamu dicebiteni idaya dana nawe kamu dari bonama dale hana budai do ma kega kuba oye ori dadi bidin bakadere liya Jiro juna ala dama dadi olde kanjawa Mama, mudah garba, sabam mama ada dama kadina amina. Kalko jini rabara jini aroba dawari.
batata vengo ma musiri massimo fala ma virtude o vincete perché quando ma si una versione di lei noci antica una te con la bata io alla le dire ko buri yaude wana ka boni don te si tai ko dan yo kula wudu bare jokkita wada wo simbe hawdi jata golle yo bela boni wada wo badumale ndare yo simbe hawdi jata ngundam yo be yumudi ander kikal simbe hawdi jata kikal yo bela boni jamfa moja ya tagado hana bonde sabuna fata miɗo wiya on keɗite kode radio international ha dow SW kala nde weeti fuu deydey jamdi 8 e reeta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode radio international ɗum radio wa moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. Yesu,